Jomino limu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jomino limu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jomino limu Hey, landa dum? Berendo tan, heyan der heyan bo. Allah kan daram. Na dijom. Bom yi gal binti boy. Allah on sedi wallahi. Mi gal binti ka andan ko. Bom wada boy mbabba préparation binti wada. Hakkunde mal. Yow ka andan ko binti wi hikki kam ko do moko ton kedami. Yomi wone moko balde tati mon ton. Sababu kurtungu kala kan sode min surati kala kan wade gilay boisson hay ndiyam hay maro dulin e gay poddi sodedi e balli fo min adat ay kurtungu Allah ne siri wi hay kurtungu min hutat barke rasulullah nin kam badande kam nyane hen oto on mburu mijide ni dañi daju An ka xam jogo tajje dal halnam hal kurkur. hel kak jom hel kak he Oh, ya. Madam Hajjud. Anak nyanti deh. Masyaallah. Wallahi. Kita les. Jom juman deh. Kunjut dah. Jam. Pijen jalen amin esam tindan ma daran ma halan ma yow. O jipini yas mango set yow. Pasaw ini an ba fa yow. Hal mo nan mo. Boh. Kum garno halan dem tan. So jom dal ni dika. Jay. As jom wi resa bint tan mi atajat kakam. Ni jari wana non ay jom ko gidama. Jom an ko jom tan jidda, jom ko an tan yi. An kay debbo gaddaɗo fu haɗa ni bindan ma wona to wona pour kam debbo aron fawe dow ma par ce que an haɗani galle fof min ko an ɓuurmi yiɗde saaji noon eɗen mbaɗa action ngaji mais ɗum ko wona haydara min noon jinmi ko lela ɗum less gacca ɗum par ce que ayi bebbe ma nani huude ɗi sani yormune te joni ko an tan jogui o ƴetti aduna makko fof o waɗema jaari sawi taƴata jaja makko jaari wona noon walla bebbe ma andi bebbe ma kam Allah waɗi ko jiɗɗo rewɓe tan a faami an biba ariɗo a taƴani an binta ara tan ɓe a taƴat wona noon watte komi garɗo ñagadam a tanka kawma a tanka sihil ma a tanka guiɗo ma a faami accu ɗum less gacca bebbe ma won à l'aise ñande yange o noon daraɗa ɓornoɗa kolla yimɓeɓe ka debbo a faami ɗum dillinanima par ce que min meeɗa andi an haɗa felliti debbo wawa haalde ha naata hakkude ma e joom ɗum an ha ɗum andi Ran galne mami. An won ma yar gal bindu bom. Hodo yom ma yar. hor bonnamde barkinaɗa ay hor bonnamde ganda kam e ƴew ay a meeɗa wadde tan kurtungu ha darrimi hen hono poti darrade ni en kurtungu ɗo nani binta koko ƴettimi tan en charge wiyom ar toon ko toon gonami galle mon kam mi acci galle mon baɗɗi tati kurtungu mi hurtina noon mi ƴewna noon gaari mi ƴewnanimo jawdi hay ƴew hay ko ndiwanamma ko mboɗo rewma mbo dambuma an kam dambanima ko binta dambami Amir. Seppit. Yiɗi mi daɗɗa wonma expliqué. Dej wonma expliqué.
hamnan to gon do battan kurtungu kom jaltuden hala cer amara kanga dede façon manage fom hebi dum ana wajja no poti no ngurdem mais adon goƴaɗa an yo kurtungu wat ha dayan ko nanca ko ni non way wayde parce que an ni mbayda joni ko addan ma accu kurtungu acci ko addan ma accu kay an o debbo jodo o debbo jogir kalis jogo ma jogomi jogo bamma kam taye an helde kaka taƴe te mbimami ha hol kaka taƴe tubam ba taƴete hamari ma o kada taƴe de wona noon mbimami hol taƴo hamari ma o jaari haala anda kewe galle he galle no jogori fusi aɗa haalnema haal kurtum bolle an e bundi fof e bot ayi dabbo so tawi tan a wi aɗa resan ɗum goɗɗo aɗa adde galle he façon gatuleji fof maɓe kolle ani ɗum ko stratégie debbo tan de wiide ɗo ko taƴo bagage ma o iwi jeeri fati ballaji omo di omo doƴƴo omo ɗumin ko hayde ala foto heɓedeɗe ɓe makko an ka gurdude jeere tan kono anda jaari wona weldane jaari a wondane jaari anda jaari woɗi capable ɗum waɗi aɗa haala no kaldita ni ay mbimomde comme désoɓe eɗen ko waɗimi on fimi hello allen seedi elle tan baafal ƴettama tan baafal ƴetta baafal tan tappa kam ɗum e hakkille oy heege mayo a yeftaki ɗum ko garɗo ñagadem accu joom ko seeri ma joom ko mawnu ma joom ko giɗo ma minni komi kaw ma mi resi nene ma Allah waɗi dewgal ngal boni te an haɗa kosti bom moƴƴitini ɗum par ce que haala moƴƴo tan kalta hen a wona neɗɗo bonɗo ka neɗɗo moƴƴo te ginnaɗa galle minen jawdi amin ɓeydi ka debbo joom arsugue Binta ɓuurama arsugue de o ɓuurma tan haalis kono o ɓuurama arsugue fami ɗum garno ñagadem fisabi lillahi gacca affaire mi taƴat jogaram ma en ɗum wona haal ka juulɓe kadi ayi babama himamde babama juulɗo moƴƴo te an a ñagaki Allah yaade laakara haɗa wiye jaari yeehi jaygol sumama aɗa nde ñagaki ɗum Allah par ce que an yimɓe kaɗa juulo aɗa hoora guiɗo garɗa e galle aɗa waɗa ko muñ Allah waɗi en dañi oɗo galle Allah waɗi kadi bebbe ma yeehi ha yiɗi debbo Binta mbo yooɗi homo jogui haalis ana ala salamata ala biba ala on dañi debbo arɗo totta joom haalis waɗa noon hen jiɗɗon ka yetto Allah te minen ko an tan min probléme ay ɓeeɗa so yiiɗi jooɗo ɗo so yiiɗi jah mais an kam yiiɗa yo a yaltu galle yiɗɗum gona e galle he gonda ɗo e Binta hami ɗum ya gacca kam min goto mi yeewe mi miijo hakkillam par ce que an a waltami miijo ala ma waccirde mani kay mi wawa tawde mani kay maccimani ɗum kam wawa wonde e joni mbimi ar joni holen feɗa joni kay ma feere nde wootere biba nen kangal anani o jeggim ɗo e suudu o totten poson mi yarmi maayi so waɗa ɗum jaari o ƴetta kakam taƴ saway ɗum debbo jarani ɗum watta heɗo ay joom mam nani haalaji ma joom fof an addi ɗum noon ay mbiɗa wano finnitam res tan mumno tan res taw ɗum ɗo fof arani mais an deeɗaɗo garaɗo e programme tan gaddaraɗo Binta a woynakima wiyanama ko haydara poɗɗo haalnede wona heno jeeya heno jeeya min wima e haalan an mi wonma présenté neɗɗo ma acca wima e haalan ɗum wal gacca mima haalan ɗum min joni neɗɗo ma wona neɗɗam wona neɗɗo ma kay neɗɗam kay wona neɗɗo ma no woni neɗɗo ma Binta wona neɗɗam fay laakara mbiya an ko paggiɗa wona min faggi joom ay bon fof an adda ɗum a ɓurti ay an noon hasdagal magal barkallah min ñan fof mboɗo gonɗingal ngal ñan fof mboɗo gonɗingal ngal an wa hande Binta ha para kalna kam gueɗe makko ha min makko min gowodira an jonti joni ɗo Binta joguimi ƴeew hay place am ɗa Allah one seedi Allah andi mbay kan ñande mbayrim rewde ɗon mi wayri dawde sibu kala nde jaami Binta ƴeew 10 000 francs ƴeew ñande mbayrim to hanki nde ko 10 000 francs hokkimi 10 000 o fawi e junggam ƴeew place am ɗa haydara mi dañta toon mi tota neɗɗo sangara yara ha mandila ƴetto nenam ƴetto babam te hay ɓuuri mi yamdata ko Binta kam ñalawma goto kikiɗo goto hokkuma 10 000 an ɗum jiɗɗa bonde men han kalden gonga joom res Binta te min hoto bonnam kutungu ay kutungu keɓon kurtude galle Binta o hoto bonnam ɗum de ani ko min heɓari huttande Binta ɗo hay dambude gari hay dambudu min dambata Binta an mi dambanima an kay gueɗe men ha kutungu ɓenna une semaine nden fuɗɗo arde ma eyyi min tan Binta kadi kutungu wat kutungu e muɗiɗo waɗa kay aɗa wawi kalmude jaare biba Salmat kam wi kañum yahat mais kañum so yeehi kureji jam ma kureji jaggum gartir ɗum ala probléme kala no yima yaymak e bam walla yayam so arti Dakar arniyam ɗum ala probléme min kanko wona probléme
mais biba e jaari tawi aɗa wawi wadde calme tan aɗa wawi waddemo calme biba e hawani mbas tajje yam e mbas helde yam qiyal e mbas tajje ɓenɗam haydar a faami e mbas tottidem poson mi yara saɗa wawi ɗum wadde garanti an jaha kalda ema mbaɗa ɗum garanti min biba hawani biba kay ɗuɗu ay ko biba ko accu kudi jaari kay woni affaire o min gemi haalan haal biba boom à 100% biba kangaɗo ƴoƴƴani kono jaari woni jaari wodi sadik jaari ƴeew ko wi kam ko barki nelaɗo Allah o fin o accam ɗano ƴaaw e waño ƴetton paako taƴ affaire mo wayin ƴeew komi yarde ndi mi ɓenen ndim ko assassin Allah de ñagoma sukko sabu Allah ay heewi haala ko woni he sukkonami kanko da waɗi tante waɗani match uyi ko an o nulat an babiraɗo pertuɗo an babiraɗo bonɗo an babiraɗo jasɗo an aroɗo mbiya aɗa haalde hen ko mbawonɗa kam an ñaga bimi ko pour an mi wonnanima sa haali hunde force il faut mi waɗa ɗum non wala an saɗa ñaago kam saɗa maayo noon mi watta ɗum hakkunde men ala ɗum ana kon ko nullima sa yihi mbiyama ko min wi so humani oya mi tajat taji mi soodi lamset ami pare tun ko lestataji sappo anani kam lestataji sappo sonni to toyno an ka jiddo ka nadde hen oppat ha lelda nato suuduma ko cocktail ɗum mbaɗanmi toon jaari waɗa explosé maya yimɓe ɓe dañtani koɓe ubboyde an maya goto lawol so yiɗi guiley joni wonada koreji ma taƴeɗo joni o kam so taƴama wondi wona a wontaɗo aɗa yiilo boom a mayat direct a mayat an ɗum ɗon joni binden jar ɗum joni mi heɓa binde maayi Allah on seedi binde naftirto binde jar ɓuɗɗum naftirto mi ronma deeɗa anga sa mayam ronta eyyi gasi joni mami haalde jaari joni mami yewtide jaari mami yaato jaari Allah on seedi mi tefa ɗum ha jippo ma haalanma gueɗel saɗa yahima kam yiiri kam portes dedans protestata eyyi mbaɗa feere tan woto kam mbaɗɗa ɗo tafɗa ɗo kam ha wayni tan ko gandanɗa hoorema sa fiyam tawde hella jaari ngo alam yori juuɗe noon ɓuuri hay muusi womer Mouhamed Ndaw Tyson ñande nde sirko waɗi ha ɓendi ñande janggo e mum de Eh. garim ɗo mbaɗi régler probléme o omo kottinimi ɗo hello damal ngal delli de mbaɗa wona kanka hello ko hendude Mbiɗa barkallah omo kottini ɗo hello nder galle mbaɗo enen molno ngal hay hello ngo biba fiimi ko hello ngo murñel ngel fiigam ngo ɓuɓɓuɗi muusde joni mbiɗa haaldiyata ma mbiɗa ko taali kay ko kuttugone mbaɗa min so tawi kuttugone mbaɗa kay Allah on seedi jarre hunde fof ya kalmoy eyyi mami yaa toon mami yaa toon ala fala kalam mami yaa toon te ngay usta koyɗe toyde bintu us toon koyɗe mi jogarani par ce que meɗen ha jeggan ɗemgal ma Hamidou a jeggan ɗemgal ma toon gonta aɗa fen tan aɗa haala to barke nelaɗo Allah so wona tan fena ndema toon ha feewi ala fof komi haalani mbimomi joom ala fof mi yiɗi aduna so wona an hay rewɓe mako tato ɓe Allah ne seedi goten fof ko arrangement waɗa ha ari nder galle he kono an ko joom suɓima ha darma e nder rewɓe wima ene adduma Allah on seedi mimomi an kay wallahi no Allah an ka debbo te aɗa debbi te kala ko darti ndewol nanema wallahi kottino hoorante noon bo ko ñama ala ɗo ko ñama eyyi galle o natɗo de ɗum joho bo mbaɗa hedde barkal ya après mbaɗa feere jiiya jaari ha mami yim Allah seedi mami yim eyyi jarama dahuyel gurdam ngam mbita min yom ummi yaha ko ɗum gandantumani an naafiga an ko mbawɗa an ɗum ɗo fof ko an jenden no o e ari nde aɗa ƴeewma jeeɗo balɗe fof ni e kalis ko woni an bonɗo an jasɗo an haasde ay an wallahi an chaque jour mbiɗa wima maɗen ay an sa renani kam watni ay an sa renani kam roye galle billahi mi jakkanma ɗon joni mi waɗanmaɗa mi jakkanma an maya jaari komi ñaagui ɗon walla mbimi e joni so bintu woppama a taƴata a watta kokkite so min goppi so min kayiti sono goppi ala probléme kono addude binta ɗo e galle he billahi ko kake makko de tajanmi an kadi mi waranma war sesem mi ruɗɗo koto jompaan mi haalan ɗum yo arɗo mi haalma koto jompaan juro mi haaldema juro wonni
wona anani kam sa ha ngam ha madame je ho andu binta ko anam ko fuf mbaran mi anen d'accord wona anen d'accord wona anen d'accord umo hay sa naate yaay ma non ma binta ara galle ma ara galle a wawa hen hay marde ala duma iralam handi non en sere no gardanom ni quoi parce que aɗa won andiyam hema andiyam woni restem jogoma mi suurma dañden sukaaɓe kon Binta décision on ƴettimo wonko changé en seeɗa te il faut kalden hen par ce que hani kam hoorema guila e début ɓiɗama yiɗa fenani an a sohlani haydara ko gonga tan cohluɗa ɗum waɗi noon kala décision o mbawimi ƴettude il faut mi ar joddoɗen jewtiden ha mbawen hen dañde solution quoi parce que guila puɗɗima haalde haalma guila natindirema ma guila tan yimɓe galle men tinɓe mbeɗa wonde ma guila rewɓe mo gandi enen gondi minema ha joni ronki dañde jaam e nder gallam c'est normal nak parce que affaire de wujje affaire nawligu ɗum addi ɗum quoi par ce que hay goto mabɓe sini sago mum hande hay goto mabɓe yiɗama res debbo goɗɗo adda ɗum e galle he ɗum waɗi go fof change jikku mum change comportement mum e yam mi yi noon ha dañi men menace hay menace de mort menace uji ɓe mbi kam somo resimama kirsat kam ɓe mbi somo resimama jaltat gallo jaari haal ko kam jarani mbeɗa haala ɗum quoi min no garɗa ɗo ñande mi mbiɗo han ko rewɓe ma ɗiɗo jaaɓi ko goto tan woni ko jaɓani goto on non woni probléme eyi koye haalna kam ko haali mi anda ko wimi te mbiɗa andi ko wi ko mais c'est pas grave non non c'est très grave kay par ce que ko an woni gorko kay ko an resimo kala ko yiiɗi walla kala ko wawi wiide mo waɗa aɗa wawi haddema ngati wona kam jogui konngol e galle an jogui konngol ma ko debbo desse tan o jooɗot so jooɗaki o yaha c'est tout mais wattama menacé pour rien kadi an cikkannomi ka gorko joom konngol ka gorko anndama joguiɗo fit mais an mi tawi an ka tappet mais on jogo jikku ko way ko debbo waɗanma contrôlé kanko haalantuma ko kodɗa waɗde walla ko wima fof ko hen ndewɗa caggal makko ndewɗa walla mi faama c'est pas possible quand même Binta ay mballata he suudu woto so waɗi menacé sa lelim ɗandiɗa tan ka puyɗo a wona neɗɗo bawɗe mo ƴeccude ha ɗanoɗa waɗ ko wi ko
te ana laaba on jogi on capable on suus on jogi ngal cuusal on so wiimama hunde sa hulani mbimi ka puuy walla ka kanga aɗa jaar wiimi nokku fof desimami an o taƴat bagage am o teppet ɗum ɗon kay woni hanti mi pertimama mi pertima min perti aduna ɗum noon jiɗimi ñagadem tan birtinen hunde seeɗa a faami mi ɓeydo fundirde makko ham dañ hakkilo après mi ar baten dewgal ngal mi sikki ɗum ɓuri de am komi ñaguiriɗe ɗum noon sabi Allah non mi salay ko ñaguiɗa ko de min jimmi ko ganda gueɗel gotel par ce que min komi debbo mbiɗa andi debbo honam ko haalata ɗo ko hay batte hen ala ko waɗata par ce que o haalata juste ko pour oto mi arti min mbiɗa andi gondi mo hay sara andimo de so wi kam jang o maaya so fini tawta ko maaya an wadde ɗum kay tawta wadde an taw an a timmani ko gorko galle wadde no wona question non ko ɗum par ce que an sa wi a resa ko rewɓe tata joguiɗa woni yejjidde rewɓe tata goto ne wawi hadde wadde ko jiɗɗa wadde ko mare non yiddema yam heɓani ɗon heɓi ɗon ɗo waɗi kam addu ɗo pour haalde aɗan tawi mbaɗi ɗum ɗo mi wanama ɗum suudi kam waɗ mbaɗi ko pourtant mais guila debbe mbiɗama a yiɗa fanade a yiɗa cakana a yiɗa tonnin fof jiɗem arde mi haal ɗum e ma ɗum addinim arde pour yewtide ɗum e ma mi wona tappete mi hulani komi vrai gorko kono saha aɗa hawre debbo mo gandanɗa hoore ma non andal o ko holon façon neɗɗo quoi debbo ko debbo tan de debbo ko debbo tan woni kanko woni goɗɗo kon jikkuji gona huuti non mbiɗa andi ɗum de mais an joni sa holliri ɗum joni min haymi suwa ar galle ma a holli he moɗon cikku wonde neɗɗo goto ne wawi haddema wadde ko hunde surtout an moni mo ndesɗa min kam firti ko somi ari to minni mbiɗa andi hay droit goto mi jogota hoto kala ko wi ko ɗum mbatta non imagine jiɗan hay yaade nokku o wima wata ya a jooɗo a yahata a jooɗo par ce que an a fuɗɗima jomum kala ko wi ko ɗum mbatta aɗa huula guiɗe waddema ko boni walla par ce que poɗɗa holludema fulla ma e fayde ma gandinama an ko an gérata gallo wona kanko so tawi o welaka ko jiɗɗa ko yo ya lawol makko meɗen ɗum no sara ɗum ses mbaɗirta ɗum ha keɓa hakkille jomum mais so tawi so jomum laawi waɗi hen kaani ana waɗi hen poobar tan haɗata o haali ɗum joni min kon puƴƴitu temps mi fundira mbaka ana dokkam temps rondo hakkilo koko yii par ce que mo andi debbo jiɗimo resde debbo jiɗimo resde faɗɗima debbo jiɗimo resde ɓuurimi moyen debbo jiɗimo resde ɓuurimi hewde classe ɗum noon hulɓinima eyyi te neɗɗo saaha kiram aɗa wara hen gorko ma taw wona ka neɗɗo bonɗo min mbiɗen ɗo bonani mais kiram ala ronku wadde a faami jiɗimi goppen usen dato seeɗa ɓeyɗo joddade rewɓam ɓeyɗo fundirde maɓɓe par ce que affaire o koko bettiɗi te noon Binta kalden kon neɗɗo kala ko bettu ɗum tan kañum wawa ɗum Binta ko kamɓe mi an bettani mais ñande no garɗani e saraho Binta hay jabat président wayta noon waɗnam ko mbimam ko usen ɗum yes seeɗa daña baraji ɗum tan ñaagimami ko kalta ɗo fof mi nani ko ɓuuri hewde hen ko détail uji e yam ko détail par ce que a resata debbo ma jeeyma te min minete jogata temps par ce que en kaaldino ha pamodirɗen ngara joni aɗa haalnami haala kaari jaaɓi ka jaaɓa mimi ala e ɗum donc ko choix ma so tawi an a waariɗo ɗum an hoorema gorko moɗo kelifaɗo min homo kaaldem ɗeɗo balle jomum te wonɗo ko pari heddi tan komi wiya eyi fof réglé so tawi an a parani goɗɗo hono ma parɗo min mami tottumo réponse am mi humane makko gasa an keɗɗotoɗa e rewɓe ma par ce que min mi haaldata e goto tan ganduɗa homo ala konngol e nder galle mum min awa jogade yam konngol par ce que ala konngol hay rewɓe ma tato ala e munen konngol ɗon mbawmi haaddema noon
joni somi mo ƴetta responsabilité mais quant à haalde goɗɗo kam ɗum somi andi ɗum aussi non o waɗan cesse pour min tan kaltata non ɗum wona haala de par ce que temps ala de joni mi nani kala ko ala probléme mi yaami yewtide ala o yewtide ala de mi anda ko miijotoɗa e hakkille ma yewtide ala hadama ummatɗo haalna kam ko leeri kalanta ham sona ɗum décision mo komin ƴetta décision final o koye junggam he woni haalnima ɗum yiɗa noon bo élection yiɗa iɗum goppa ham tan ƴeew no mbaɗimi feere ham rek gallam aɗan joni hannde somi resima gallam fusi a sens kono pour min taweɗe yiɗimi accumi règle situation gonɗo galle mi aɗa mbaɗen poɗɗen ko wadde min e ma a jaɓi en tout cas min ko kalanmami ko hen deftantumami temps mi ala temps d' accord so tawi an galle ma woni koye fuusi neɗɗo goto fusata ɗum neɗɗo goto an a waɗi décision ma kalda e mum gonɗo ko on fusata galle ma yatumi ɗum toon an e makko son deglani ɗum min ƴeewa ko mbanmi ɗon mbawmi haaddema d' accord d' accord y a pas de souci